bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw Piindi TV ɗo gonɗen kala on calminama on juurama on ñaganama Allah balle juuɗe battane moƴƴi caggal e jettude gueno jurumdere jumotoɗo jabbotoɗo wona wona walla jaaɓe lamɗo lamɓe laamaɓe juuɗe nelaɗo makko Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam koɗɗe annabaɓe almami nelaɓe en calmini kadi en jitti sabbu yiɗi kala sababu woden ko jiganaɓe yaaɓe yeto fof ɗiɓi o duskoy sababu goɗɗo o arde ɗo eɗen kumnade hakkude men yeeɓiyankoɓe meɗen on lewra pina Abou Sabou Jo kadi yonko calminama juurama en calmini joom galle o kañum liñi men mawɗi debbo en ko suka e mawɗo jaam kisani mabɓe en calmini Elimane Gaydou mo ganduɗa e kala saaha enen mbaɗen ɗum yewtere men walla windande men Njanngen Pulaar ɗon kadi calminten haarandeɓe ɓe ɓe ganduɗa so tawi yeeɓama walla heɗama ko kamɓe goni caggal gueɗe kala kono Djiby Abou Dieng e musidɗo men Abouba en calmini juuɗemaɓe ɓe ñaaga baɗe juuɗe battane moƴƴi nde wonno ko jiɗɗiɗen koko seeɗa heewani totten konngol ngol honno Elimane o salmin bandiraɓe kadi o haala holno paaɗen hannde e on saaha payne koye Elimane assalamu aleykum baba mata salminama juurama calmini bandiraɓe e heɗotoɓe ɗo e nder leydi hay caggal leydi en calmini kadi bandiraɓe liggotoɓe ɗo e galle ha timmitan kadi en nanguɓe kabine ɓiɓe calmini min juurimaɓe ɗum mbiɗani salade haadi ko firtude haadi e yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV ha tettinon kadi e yewtere men Njanngen Pulaar e kañumen en pirtani haadi nenne kadi en pirtani haadi en garti kadi hannde woni ko muude haadi hakkude men e mabɓe ngam yewtere mabɓe nde Piindi TV addantaɓe e kala e saaha no ɗo mbiɗani hannde kadi en garti e ngam kadi e fannu mo gonnoɗen sen teskirtima wiyama Njanngen Pulaar duji fof eɗen gadda kadi e nder defte fuɓoɗen en gaddinɗo deftere ganduɗa battinɗen ko deftere dewle fulɓe hannde kadi eɗen duttuto e hiiso fiyama hiiso woni ko doge ɗum wadde hannde no mbiɗa ni mo ƴeewi tableau o fof ene foti andude hannde koto paaɗen mbiɗen ko fimre ɓeydugol bangol yowre yeggingol hannde ko toon naaneten ɗum noon baba Amadou Salte inchallah o wi en ngar wadde hannde ko fibre ɓeydugol baɗgol yowre eggingol eyyi ko adi fof hiisa ɓe mbi ko science exacte woni science exacte ko ganduɗa ko jangde nde ganduɗa ala elle ala haydara ko goyo goo sa ɓeydi ko ɗiɗi dañata a dañata elle ɗiɗi ko woni fof gaddotoɗen ko fibre woni gagga ɓayde mbiɗen ko ɓeydugol bangol yowre walla eggingol ma en kaal eggingol ngol holko sago eggingol yowde ma en kaal koko egginte hen koko woni mbiɗen ko nde juulde nde faandi nde Binta nde juulde faandi nde Binta rokkama 37 métre bagi mbasan tawi omo moftuno 45 métre bagi hono mo rokka o ene namda holno foti métreji Binta jogui ko adi fof en siftintu yeeɓiyankoɓe ɓe hettiyankoɓe ɓe daawe hiisa jogui hiisa jogui ko daawe tati hiisa jogui ko daawe tati daawal gandal ngal koko tabiti daawal gandal ko tabiti so yama ko tabiti woni ko yiyoto ko memoto ɗo e nde ɗo windande holko haalete ɗo e fibre nde holko haalete hen ene gandi ɗo haalete ko bagi haalete no ko métreji ɗe o jogui haalete ko métre ɗe o rokka holko andaka woni ko andaka ko holno foti métreji o jogui waɗi ɗum ɗo kam eɗen gandi métreji nani bagi nani ina yiyo so rindinama ina memo
ɗum woni ko tabiti ko dawal gongal ngal koko eɓɓa won wiyoɓe eƴɓa walla eɓɓa walla ko nata ngal ɗo dawal haalata ko fiftude fibre nde taw koye hakkille ma tawa windani joni a jangi fibre nde a andi ko anda ko a andi holko andaka ko ɗo ko ƴeewa e hakkille ma holno piftirta ɗum wadde holno gandirten ko Binta jogui e métreje wadde ɗo e hakkille men en ndendintu métreje ɗe o rokkaɗe ndendin ɗum e métreje ɗe o jogui ɗe ganden no foti taw koye hakkille tan en bindani wadde bagi ma nani joguinoɗa ko 37 métre a rokkama walla a hokkama 37 métre aɗa moftuno 45 métre hankkadi sa meetima ɗum aɗa andi no foti ko joguiɗa wona dawal tataɓal ngal ɗo dawal koko winda ɗo noon ɗo golle ɗe natata ga koko tabiti ina yiyo ina memo ɗo ko eɓɓa tan a yimum hakkille ma ɗo noon saɗa yiitu ɗum alay saago binda ɗum joni eɗen mbawi wadde dani en puɗɗima han kadi naati bindol ɗo mbaɗen dani ha ɗo mbaɗen dani ko pittugol ngol joni noon ɗo ko feere hol feere mbatta ha ganda holno foti Binta jogui ɗo ko jencudi feere nde jencudi oɗo banggue mbattata ko kiisorɗe ɗe to feere to wadde mbiyen Binta jogui ko wona ko rokka ko 37 métre o 37 métre ɓeyda hen 45 métre ɓeydana yitani alay saago ngara ɗo wona sa ari ha ɗo anni mbiɗen ko egginde walla yowre wonde namdiɗami ko fate hatemere daɗɗude sen koddiri métere kala sen gandumi ɗum e guel ɗo toɓɓel mbiyen kala jiiɗen toɓɓel ganden ko métere kono kala jiiɗen nduɗo sawdu wandu ni ganden ko métere je 10 gone sawdu wadde kala nde limɗen ha timmi métre 10 kala limɗen ha timmi métre 10 mbaɗen ɗum ɗo wona joni noon mbaɗen hatumere daɗɗude mbiɗen kala ne jiiɗa toɓɓere ɗo ko métre ji mbatte ɗo kala ne jiiɗa nduɗo sawdu wonɗe ɗo toɓɓe nder ganden ko métre 10 goni ɗo kala limɗen ha woni métre 10 mbaɗen cawguinde wona wadde sen mbi 37 métre wadde firti ko métre 7 nan ɗon teeli wona mbaɗen ɗo 1 2 3 4 5 6 7 métre 7 nan ɗo wona kono heddi ko sappoji tati wona capantati ɗi wadde mbaɗen ɗo 1 2 3 wona wadde capantati nani 7 nani
suudu nduɗo suudu gowuji suudu ndo ko suudu capanɗe par ce que ɗo ko capan tati wona woni ɗo e jeeɗiɗi kono mbiɗen ko ɓeyde hen capanɗe 4 firti ko ina waɗi métre 5 telɗe ɗe timmani sappo mbaɗen 1 2 3 4 5 to ko tati capantati wonno kono ɗo ko capannayyi wadde eɗen jogui cawli 4 hen sawdu kala ne waɗi métre sappo wadde mbaɗen 1 2 3 e 4 joni noon ƴeewen métre gonɗo ɗe métre woni hen ko woni sappo walla woni hen walla timmi sappo on timmani sappo onon ɗo eyyi ɗo alay saago dañƴoɗa tan ko métre jeeɗi gonɗo abide métre ji 5 mataw sikku sappo nan nder wona limen 1 2 3 4 5 6 jeeɗiɗi jeetati jeenayi sappo wadde timmi sappo wona ɓay timmi sappo mbinɗen ko hankkadi natti jeeyede ɗo wadde fata ga wona so fati ga alay saago oɗo waɗi dani saabu a egginimo ɗo a fatimo ga joni noon holko keddoriɗen ko 1 2 keddori ko métre 2 kono hono foti cawli sappo joguiɗen 1 2 3 4 5 6 jeeɗiɗi jeetati wadde keddoriɗen ko cawli jeetati 1 2 3 4 5 6 jeeɗiɗi jeetati wadde en dañi cawli jeetati sawdu hen fof no waɗi métre sappo wadde capanɗe jeetati kono no heddi métre ɗi goɗɗe natani saw waɗ en eggini sawdu wandu métre sappo en patiri ɗum to cawli to waɗa en dañi cawli jeetati e métre ɗiɗi telɗe ɗo ko gowi ɗo ko lime telɗe ɗo ko capanɗe wona wadde en dañi cawli jeetati baɗɗe sappo woni capanɗe jeetati e 2 métre ɗo a eggini sabu a itti ɗo a faati ga namdal egginde ngal fi yaltini ɗo yalti ɗo wona eggini ɗo a fatiri ga to wonno gowuji to timmi sappo e gat faye suudu wondu ɗo kadi so timmino sappo mbaɗen ɗo ko wayno hande ni walla ko nandi hen kako nandira walla barikal wako nandi hen so ɗo kadi so timmino cawli sappo mbaɗen ɗum e goɗɗum ɓurɗum mawnude mbaɗen ɗo e nduɗo suudu aro woni suudu temedde ɗo wona ɗo ko hatumere daɗɗude joni hatumere limanɗe ɗe ko dani yimɓe jaa fof mataw ɗo ko lippi seeɗa ɗo kadi wona suudu gowuji ɗo wona suudu capanɗe ɗo wona suudu temedde hay so ɗe garani hen wona mbiɗen ko capantati e jeeɗiɗi ɗi gona ɗo e suudu ɗumɗoji ɗo capantati ɗi gona ɗo ɓeyda hen capanɗe 4 métre wona ayi de jeeɗiɗi ɓeyda hen 3 hokkanma 12 wona 12 ko limi 2 wadde ɗo ko cuuɗi 2 woni ɗo suudu gowuji suudu capanɗe wadde binda 2 ɗi ɗo less 5 ɗo gowo jowa ɗum ga wona yi jeeɗiɗi a ɓeydi hen 5 a dañi 12 ɗiɗi ɗi wonata koye suudu gowuji par ce que ko teeli sappo o mbatta ɗum e suudu capanɗe wona wadde jowaɗo gotel nguel goho sa ɓeydi hen 3 hokkanma wona ko 4 sa ɓeydi hen 4 ko hokkanma jeetati aɗañi capanɗe jeetateɗiɗi capanɗe jeetateɗiɗi ɗo kadi wonno ko capanɗe jeetateɗiɗi ɗo a eggini ɗo a yowi wadde garta ga wadde capanɗe jeetati e 2 métre so tawi aɗa jogui namdal
bange hiisa ɓeydugol bangol ɓeydi wala igingol ko ɗo haaji joni an baba mat alay sago comme ça waɗi ko gueɗe ɗiɗi waɗi ko daɗɗude ndi sa waɗi daɗɗude ndi ha paari mbaɗa darna hiisorde nde joni ko dañi ko gueɗe ɗiɗi ɗe o dañi ɗe capantati mbiɗa ko capantati e jeeɗiɗi e capannayyi e jeegom e joyyi ma darna hiisorde nde ha para ndendina ɗum ƴeewa no foti binte jogui mbiɗa ko binte eyyi mbiɗa ko binte hiisorde nde ko ni tan nde darnorto walla ne waɗi fannu goɗɗo ɗo de andi sa yii tan eɗen jaara ɗo ha yimɓe paama holko mbaadi eggingol e mbaadi jowgol ha to mere daɗɗudi ha hakkillaji wonande minen ɓe ganda hiisa ɓe ha ganda holko tagi so woni sa dañi sa ɓeydodiri a dañi limande lim jencudi limi ɗiɗi alay saago bindata ko limre hewde junngo ñaamo nde e less jencude mum heggi limre heddinde ɓe ɓeyda igginan paya yeeso ɗo kadi so tawi ay rendinno ha woni limi ɗiɗi alay saago jowa ɗum ga noon tan mbatta ha limore ma gasi hay sinno joni a waɗi ɗum da ni tawa ni a waɗa huutora hankkandi ma andi kala ko timmi sappo eggat kala ko timmi sappo a limat limre hende junngo ñaamo nde binda ɗum less jencude muɗum sappo walla nogas o mbatta ɗum e ɗum ɗo sa waɗi joni ni 370 sa ɓeydi hen 375 a faami ɗo ko gowuji so tawi a waɗi ɗum naju wona ɗo ko gowuji ɗo ko capanɗe ɗo ko temedde wona jeegom sa ɓeydi hen joyyi ko sappo e goho dayata sappo e goho ko woni jencu limi ɗiɗi goho oɗo binda ɗum ɗo goho keddiɗo sappanɗe hen nde mbaɗa ɗum e capanɗe ɗe wona goho oɗo ko sappo ɓeyda ɗum e capanɗe ɗe ɗo ko jeeɗiɗi woni jeetati e jeenayyi jeetati e jeenayyi wona sappo e jeeɗiɗi sappo e jeeɗiɗi nani binta ko jeeɗiɗi oɗo kono guel ɗo gotel jawa ɗum ga e temedde par ce que ko temedde fayi wona goho oɗo sa ɓeydi ɗum e tati ko nayyi hokkanma nayyi sa ɓeydi hen jeetati sappo ɗi nayata sappo ɗi ko ni windirte wadde alay saago daña suudu wondu ɗo suudu gowuji capanɗe temedde ɗo suudu ujunnaji wadde ujunere temedde ɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e goho a faami mi faami namdal ngal min faami namdal ngal fof a yaltini eggingol ngol e ɓeydugol ngol fof a yaltini ɗum e namdal e nder eko binte dañi ko mi inchallah mbeɗa andi wadde jimmi ko inchallah mata men gartoy e peccugol eɗen manque yañade e peccugol yidde ma kala ko jiiɗiɗa sola joyi so cawre so cagge kawrani ma en mbaɗ hen hakke famamuye men mbiɗen neɗɗo janggata koye perguitte mum kala hen ko namdiɗami so tawi mi wawa mami namdo goɗɗo wallami hen kadi en jetti kadi dendagal waɗoɓe hen namde mumen ɓe kadi ne walla en no fewi e wittude ha ganden ha yimɓe ɓeyɗo famde holko tagui ɗum ɗo ne waɗe eyyi won musidɗo gon haalano hanki haala cuuɗi ɗi o wi wonde mbaɗami ɗum nani ko ne kalmi haala cuuɗi nde ndeno ɓeydi famde ɗum ko suudu gowuji ɗum ko suudu capanɗe ɗum ko suudu temedde ɗum ko suudu ujunnaji ha limore ma haaɗi sa yiiɗi mbiya suudu gowundu suudu koko teeli suudu ɗiɗi muɗum ko du suudu capanɗe suudu tata ɓurndu ko suudu temedde suudu nayyi ɓurɗum ndu suudu ujunnaji ha ɗo limore ma haaɗi aɗa sana fuɗɗo janngude hiisa nde puɗɗirom janngude hiisa nde puɗɗirimi ɗo nde mboyam ngoto ceerno woni koye kono pijow ni eyyi ko noon kono gandata nafoore majjum ko ma jaa ha dañoya caɗele gandata nafoore ɗiɗo cawɗi ko ma jaa ha dañoya caɗele jiiɗa hen yaltude kono après so jomum sen liggo ɗum mbita ceerno woni koye fijji kono cawɗi ɗiɗo cawiraji ɗe a fiɗi en perɗo wadde hiiso gadduɗa ɗum biskit mbaɗɗa cawguel afami hewɓe cikkata ganduɗa hoorema ka jiɗo ƴakkude biskit o taw koma e nder cawguel ngel sa rokkiɗo sa windi
ko hono ni o wayata kono an mbaɗɗa ko pour ha yimɓeɓe ganda e tabal ngal wadde ɗum ɗo no mbiɗa ni wona kanko tan wayɓene men hewɓe ko ɗum mbawata saggitade a wi suudu gowuji suudu capanɗe suudu temedde saabu mbiɗa hanti kala ko ɓurti sappo tan koko kala ko timmi sappo kala ko timmi sappo koko eggat ko ɓurti ko fawi hen ko heddoɗon e gowuji ɗi ɗum o tawtoya suudu capanɗe e mbeɗa andi yewtere men hanti are gese nonode mbimi ni ha wadde aɗa wawi waynade comme ça garo sall jeeɓi inchallahu rabbi ƴeewen kadi hol banggue goɗɗo mo naata sall jeeɓi inchallahu rabbi e ko ɗon a weltanama no fewi baba man kadi en beltinima bandiraɓe woni nangguɓe kaɓirɗe kam foof en calminiɓe en juurimaɓe kadi en calmini bandiraɓe e yeeɓoɓe ganduɗa hoorema yewtere nde jo foof kadi eɗen balla en to batte kadi ene mbiyamen ene gonca men kolla men lawol kamɓene kadi ɓe jarama ande kadi a jarama no fewi noon wadde ha saha goɗɗo sall jeeɓi inchallah Eliman a jarama en jetti Allah baɗanɗen ni o kono en jetti Djiby Dieng en jetti Abouba e karallagal ngal ɓe mbaɗanta en e gueɗe men ha timma kadi en jetti en jarni dendagal yeeɓiyankoɓe addoɓe hen miijoji mumen kadi en ñaguima musidɗo goto wi wonde yen ñaago sponsor mete yen ñaago sponsor mete ne walla en e kaɓirɗe ɗeɗen juɓɓina ɓeydo yuɓɓinde plateau ha ɓeydo ngarɗude ha ɓeyɗen kadi yettinde fandare ko jiɗɗen ko ɗum noon dendagal fulɓe heɗotoɓenoɓe ɗum jojjani yiɗɓe ɗum en mbawi ɗum sponsorisé ala hay probléme goto ala hen eɗen gandi affaire sponsor so waɗama gow ina ɓeyda yimɓeɓe famamo e kon kalata ko neɗɗo o kadi so waɗi sponsor tawta wonko fandide gow taw miiɗi ɗemgal ngal yiɗi taw kadi wonko yiɗi feññine e gueɗe makko taw ko commerçant walla ko ceerno walla ko ɗum fof tawa so ñande émission men dawi tawa haala mum ne haale ɗo taw ko sponsorisé yewtere nde kadi hay probléme goto ala hen en jetti fof en jurni en jarni fof assalamu aleykum wa rahmatullah ha saha goɗɗo